musidɓe tedduɓe rewintoɓe Bowal Ganni e rendo pinal e ndeesu to gonɗon ene gonirɗon yo jaam e kisal Allah wone mon. Ko gonga en mbayri lowde kesum e Bowal Ganni, kono noon kadi ko artude tan e wadde jertino gonko gonaka walla gonko payaka wonande leydi Sénégal ɓuuri tengtude ko fati e ɗemɗe. Sikki ala laamu kesu ngarngu ngu fandare mum wi ko yidde wadde taƴre e sertude ko wonno koɗo so rokkude Afrique hakke mum e kala fannu, to banggue pinal, to banggue ganni, to banggue ndemde e ko wayno. Ma mbiya ni hesɓe arɓe ɓe e ko kolliri ko jiiɗi hollirde ko ruttinde en e ganni men e fina tawa men e mawninde kala demde men. Ko gonga noon koɗɗen koye dendadi leydi Sénégal nde fof en jogui gueɗal nde moni fof foti yitade hoore mum e fof Sénégal. Ko gonga kadi hoorejo leydi e ɓennuɓe moni fof etima yurnade e yiilade masalaha gurdam ɗo ɓiɓɓe leydi Sénégal fof gotago men kala ko ina ɓuura wawde tittinde ɗum taw wona ko ina fecca ɗum ko ina sara ɗum. Ko gongo en cuwa hebde kabaru labtuɗo kono wonko urata te ko urata ko ɗo fayɗo hay goto anda ko ɗum jogude jibinoyde janggo leydi Sénégal. Urata en ko habrede wonde e nder kabaruji ɗi cuwa lawɗinede ɗo e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeenayyi laamu leydi Sénégal ma suɓo ɗemgal gotal wona ɗemgal jangguintegal e nder duuɗi. Ngal ɗemgal sikki ala e yiyande arɓe ɓe ɗo joni ko ɗum ɗemgal jolfe wolof. Eɗen jiiɗani eɗen kandini e kala ɗemgal Afrique wawde jangguede, kono eɗen jiiɗi politique ɗemde e nder leydi ndi arɓe ɓe ganda holto ɗum ummi, holto ɗum yarata, holto ɗum fayi. Ko gonga e laamuji ɓennuɗi mawɗo leydi Abdoulaye Wade hollirino nde ari nde tawne ari kesam hesamago ƴiƴam kesam gulɗam jaw wonde koko ƴettata ɗemgal wolof watta ɗum ɗemgal leydi Sénégal lawɗinagal jangategal kalategal. ɓeɗo hesɓe arɓe jaɓɓal men kañumenne kolliri wonde ko wadde feere ha e wiide kabaruji ɗi joguiɗen walla cewɗe kabaruji ɗi joguiɗen ha ɗemgal wolof lawɗine kañumni wonto ɗemgal ɗimmal lawɗinagal sawdo ɗemgal Farayse ɗiɗi ɗe gone e yaadude. sikki ala so ɗum ɓooyi ɗemgal Farayse ngal saama woppo ɗemgal gendiwal ngal yaha. eɗen jottiri noon leydi gardigo mum namdi ko nunɗal e kala fannu, hayso wona leydi galle leegal wuuro e kala ko ɗum wawi wonde wonɓe ɓe hen wuurɓe ɓe hen ko ɓesgu ma ko ɓiɓɓe ma. Kala pinowo hen kadi ene jogui hakke tinede godangal mum kono hakke ittanede gueɗal e nder godangal mum. Tinede ne woodi noon woppede wuuro neeso mum, woppede wuuro fina tawa mum. Ko gonga ɗemgal Pulaar e ɗemɗe men goɗɗe ɗe ɓuuri jiidude koye ɗemgal wolof, kono ala hen jiiɗowal ɗemgal wolof ha ɓurno ɗum hoore mum so wona mbo anda holko yaate ko woni. Enen gonɗini kadi ɓeɗo arɓe laamu walla ardiɓe ɓe ko ɓuuri ko hen hewde ɓe gonani jolfuɓe. ɗum waɗi kamɓe koye mabɓe jogade wellitare mawde e wawde ɗum wadde hollirde wonde ɓe goppi ɗemɗe mabɓe ɓe jeehi e ɗemgal gongal. kono mbiyen hayso ɓe gona ɗum ni pinal ɗum ɓe jogui ko gunɗon neso ɓe jogui. wasde andude coño Sénégal noon e mahgo mum e lelgo mum, wasde andude kewendi leydi Sénégal no ɗum feccori e no ɗum ƴellori, wasde andude Sénégal ɗemɗe mum no gurdi e holto taarih jangde ɗemɗe guendije fuɗɗi, ina wawi addande neɗɗo arde ina woni kesa miijo ɗum no wawi wonde. kono woto taarih yejji tan en nde maître Abdoulaye Wade yinno wadde ɗum ɗo yalti jillo e nder leydi Sénégal jaɓɓi ɗum toon ko nate kaaloje no gullito
ina kollira godal ɗemɗe goɗɗe ɗen nati pelle men godani hen sar e nder ɗen nati jaɓɓinoɗe maître Abdoulaye Wade pulaar speaking wonani hen sar heeɗani hen sar e nder ɗen nati jaɓɓinoɗe on saaha maître Abdoulaye Wade kawtal janggoɓe pulaar e fulfulde nder windere nde wonani hen sar e nder ɓen jaɓɓirinoɓe Abdoulaye Wade nati pelle keeriɗe gonɗe e nder aduna o ɓuri tengtude leydi France ha e dowlaji dentude Amérique kañumen foof gonana hen sar ɗum addani ko yawi hooreje leydi on ɗon yatiri caggal hande noon ko arata ko so tawi ko fawde ɗemgal e dow ɗemɗe tawa kadi ɗum ɗon koko lawɗina ko sifande waɗi ɗum eɗen mbawi wiide ɗum ɗon ne ina wawi jibinde ha hande pecco wonande ɓiɓɓe leydi Sénégal nden noon alay saago gila joni jertino ngo waɗe alay saago gila joni hirjino ngo waɗe alay saago gila joni yimɓeɓe mbasa wiide min tinano min nana ko gonga eɓɓo gaddanoɗo ɗo jangguinde ɗemɗe gendiji e ƴewdo wattori ɗemɗe tati hay ɗum ne wona nunɗal so wattiri ɗemɗe joyi ɗum ne wona nunɗal sabu constitution leydi Sénégal wonno haaldi wonno yamriri wonno lelniri politique ɗemɗe so waylo addako e nder on constitution sarɗiji dowrowi ala ko foti wawde tabitinde goɗɗum ko ganduɗa ko ina janfo constitution taw wona ɗum constitution men wi so heddima reftinde ɗum kadi e nder rendo ngo gam namditade yimɓeɓe to banggue constitution référendum e on saaha enen eɗen jogui darde nde poɗɗen darade hen so wala reftinde toon so tawi ko alay saago walla ko peeje goɗɗe e maale goɗɗe ɗum ni kadi eɗen jogui darde nde pelle men poti darade guila joni jertinde jagorɗo leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate jangde wiide ɗum ko fuɗɗi ko urde welani men ɗin ɓatakeji jertina noon mbaɗɗi ko foofen kono mbaɗɗi ko pelle tengtude fedde godal ina heeɗo en ina andi ɗum ɗo koye haare mum jeeya ina foti wawde darade hen fedde lewlewal communication ina heeɗo en ina andi ɗum ɗo koye haare mum jeeya ina foti darade hen fedde kisal de yirdi pulagu ina heeɗo en ina andi ɗum ɗo haare mum ko hen foti jeeyede fedde kawtal pelle wonnode ɗo adan e hesere darinde ne Boubou Sangoto ardi kamɓene foof ina gandi ɗum ɗo ko poffatɓe darade hen pelle men magiyankoɓe ina poti darade e hirjinde e jertinde guila e gonnode ko ɓooyi ha e goɗɗe hande pelle men goɗɗe dariɗe ko wayno tabital pulagu hayso tawi daraki darde foti nde darade ne foti jertinede kono kadi étudiaji men tudulal jaaɓi ha tirdi hono MEF ina poti andinede wonde yo mbattu hakkillaju men wonko wone defede en ganda holde jogori yuppuyede ɗum ko jogori defede e ko jogori yuppuyede kala mbuɗum hawri e yontu mum aɗa wuuri aɗa foof aɗa selli a rokkani hen miijo ma a daraki salade e gueɗe tati ɗe Allah rokki innama aade wawde salorade ɗe ya fam an a jeeytaki e tarih moƴƴo bindeteɗo taw inde ma janggo e jaam no sifroye hen e kala ko mbawɗa waɗande rendo ngo kala ko fate ɗemɗe ko hunde fonde rentede e nder leydi wona laamu noon wona woɗɓe e kala mbawɗo ɗum addude miijo addunogo ngo lecture pour tous en jii ko ɗum addi hayso tawi ko miijo wattorgo ɗemɗe kewɗe fannu no ɗum waɗirani eɗen gandi wona ko feewi saabu wonɗo neɗɗo jolfo jangguinte ɗemgal pular tawa welani ɗum tawa tan ko jinnaɗo mum ari toon e gollade wonɗo séréer jangguinte ɗemgal joola tawa ɗum addani ɗum toon addi ɗum toon tan ko jinnaɗo mum ari toon wonɗo pular jangguinte ɗemgal wolof taw wona ɗum ummini ɗum wiidi kadi wonde kala ɗemgal ɓurgal wawde haalede e nder bedde e nder nokku kungal woni ɗemgal potgal jangguinede on ɗon nokku ɗum ɗon ko ɗum kuraji walla mbiyen eɗen mbawi wiide ni ko ɗum tapporu ma belloru ma ina foti ƴewtede ɗum wona sarɗi gurɗo to banggue ko ganduɗa ko ngo laamu foti miittade makto ɗum kono noon ko yiilade ko ɓuuri ko webde ɗum foof e wannode goñande hay goɗɗum ko ari ko waɗi goñande ɓuuri wadde goñande ko wiide ne ƴetta ɗemgal gotal ina lawɗina ɗum e nder ɗemɗe hande nogas e ɗiɗi mani nogas e nayyi keɓɗe degré men en mbiyani ɗemɗe ɗe yopponde saabu ɗum wawa wonde kono kala ɗemgal ɓetanagal yo rokke hakke mum to banggue ɓeto mum e nder leydi Sénégal
nden ɗemgal pular ko ɗemgal tiɗgal daringal wonata enen gandi e nder jofli leydi ndi fof ngal ɗo ɗemgal noon kala jinnoɗo memde ɗum yaɓɓude ɗum salade ɗum walla ni nekñude ɗum ina wayno nekñidima hen e nder tarikaji jawtuɗi ɗum ko wonno ɗo hanki e canki eɗen poti andinde rendoji men hannde ina ɗo ha joni te ko ɗo wonata ha abada neɗɗo ina wawi momtude fof ma kono so momti ɗemgal ma o momti godalngal ma o taƴodirima e jinnaɓe ma hutorinoɓe ngal ɗon ɗemgal kono kadi o taƴodirima e fibde ma allayankore saabu Allah fektuma koye ngal ɗo ɗemgal kanko bawnoɗomo fektudemo e ɗemgal gongal nden noon mbiyen meef nani en pelle goɗɗe taw ko étudiant ji ina gasa taw nani en pelle julɓe e islamiyankoje daraniɓe nunɗal e potal nani en pelle droit de l'homme daraniɓe hakkeji aade nani en kamɓe fof yoɓe paam ɗum ɗo ko haare potal e nunɗal ngal moni fof foti darade adda hen ɓurtude mom lamɗam oɗo kabaru fuɗɗima gila nde windi yankoɓe mabɓe e anduɓe taw ko jibinaɓe e nder ɗemgal wolof puɗɗi wadde des contribution e nder jaydeji taw ɗin contribution ngaji ɗe ɓe mbaɗi e nder jaydeji ko ɓaajde laamu keso ngu yo ƴettu cuusal waɗa ko foti ko wadde ko gonga yo taƴodire tubokiri kono son mbawa taƴodirde tubokiri ko to banggue njulago son mbawa taƴodirde e tubokiri to banggue politique extérieur international son mbawa taƴodirde e tubokiri to banggue ko fewnanta on oɗon jiggoyo oɗon gadda son mbawa taƴodirde e tubokiri to banggue hymne national son mbawa taƴodirde e tubokiri e fannuji goɗɗi to banggue gurdam son mbawa taƴodirde e tubokiri to banggue boli e laabi indiraɗe tubakoɓe arnoɓe ɗo warde en hanki e majjinde en son mbawa taƴodirde e tubokiri e ɓoggi goɗɗi woto mbiyen eɗen taƴodira e tubokiri e ƴettude ɗemgal gotal ina janggina ɗum ni eɗen mbawi wiide ko tabitinde jiimago e nder men kala eɓɓo noon foti mittede yurnete saabu kala ko ina maha gotago leydi men kala ko ina maha gotago leydi Sénégal ɗum poɗɗen wuurde kono kadi ko hen poɗɗen heddade musidɓe tedduɓe bandiraɓe tedduɓe ɗum ko jertiɗo fawingo e nanalla kono janggo e jaam so en keeɓi ko ɓuuri ko hen labde ma en gar e haalde no ɓuuri laɓirde no yimɓe fof no paama hade nden moni fof yo andu baba mayi galle boni ko jogorɗo lomtade ko kañum de haaldete saabu ɗum e ɗiɗo miijoji e goɗɗi mbaɗi ni sono tawno ɗo yeero Doro Mamadou Paté wiyata ko loppet daro holi dariɓe caggal makko e sukkude nden yolde miijoji mbaɗi ni sonno tawno ɗo Cheikh Ahmed Tidiane Anne daroto wiya loppet holto jayniyankoɓe goni fotɓe darade nden ɗon darde miijoji mbaɗi ni sonno tawno ɗo Ceerno Saydou Kane wiyano loppet daro darde nde foti darade hol wiyoɓe ko kañumen lomti Saydou Kane goni miijoji mbaɗi ni so tawno ɗo Mamadou Samb Diop Murtuɗo ma daroto no wiye loppet hol wiyoɓe jaɓɓi koye koyngal Murtuɗo miijoji mbaɗi ni so tawno ɗo jamreɓe men woɗɓe ma daroto no mbiye loppet wadde kala mbo ɗum tawi ɗo sa daraki mbiɗa loppet e fannu ɗo Allah nawuma ɗo to banggue gollal ma ya fam a jogorani limtede e doggol ɓen ɗon jamreɓe leñol so gayamuɗo ma liggay wurno ha nde ɗo eɓɓore ene ƴette walla ina miije yimɓe ni cuusu miijade ha yaltinde ɗum ma mbarodi dungel daroto no darde nde foti darade holi lomto makko hande ko ɗum contradiction ni mbiyeten beñ weñci aduna saabu e saaha nde tubakoɓe ina poɗano ɗemgal pular saaha nde RFI ina ittana ɗum gueɗal hayso tawi fandare mum wona ɓamtude ɗemgal ngal kono noon kam ma ɗemgal ngal ɓamtoro hen e saaha nde VOA Afrique taw ko Voix de l'Amérique dari hande heññude ɗemgal pular e saaha nde tubakoɓe goni e janggude ɗemgal pular e nder nokkuji men e saaha nde pular nanna e tippude to banggue caggal heɓɓe baccalauréat wonande leydi France yiɗɓe yarude ɗemgal pular koye ɗiɗo saahaji laamuji pattinoji gurdam daroto ina mbiya ina pamɗina ngal ɗo ɗemgal ina ƴetta ɗemgal nder nderiwal ina mbatta ɗum ɗemgal lawɗinangal ndenne dey so nayi gonɗon miijo laatima ɗum ɗesiwade kono yiddi wiide Sénégal yo wurdo tan e hoore mum saabu ngal ɗemgal so tawi suɓama ngal woɗɗoyani to banggue no ngal sarori e nder Afrique hono no
ɗemgal pulaar wertirini e leyɗele 18 19 nogas e goo hani nogas e jeego so tawi noon ala ko heddi so wona tan nganum mbiyen kala mbo yiɗi yaɓɓude yolde ngal ɗo ɗemgal ya barke Cheikh Souleymane Racine Bal woto Allah yettin fandare ma kala biyowo ene ñoƴƴo ene rippo e ngal ɗo ɗemgal ya barke Cheikh Oumarul Fouti joom ngal ɗo ɗemgal kalannoɗo ngal carɗo ngal jiɗɗo ngal woto Allah yettin fandare ma e kala ko jiɗɗa kala biɗo ina hamƴa ngal ɗo ɗemgal ya barke Cheikh Siraji Dini woto Allah yettin fandare ma on ko darinoɗo e habnade ngal ɗo ɗemgal ha yetti ɗum tiiɗo ko hande kala jiɗɗo dartinde jaɓɓal ngal ɗo ɗemgal e nder aduna o yo hakke yiye ha ko aɗa wasa yettinde fandare ina gasa ɗiɗo dowuji tawat hankkadi mataw ko neɗɗo jaaɗo ha ande hoore mum walla fayi wi ene hutoro ko mawɓe mum hanki nduwuroto noon wona ɓe tan noon saabu ko golliningal ɗo ɗemgal to banggue diini ina heewi limotaka kono kala kalaɗo ina fota yitade hoore mum e nder ɓe ko hono noon kadi jeese goɗɗe to banggue l'islam no sarori e nder aduna o eɗen gandi ceerno Mamadou Bambo Jowol heeɗani en caggal ya batte ko gollini oɗo diine l'islam e mouvement Alfallah walla mouvement Ibadou Rahman jafɗon ya barke makko kala ummaniɗo bonnodigal ɗo ɗemgal yo Allah bonnu kala ko yahanno kala ummaniɗo yaɓɓude ngal ɗo ɗemgal ya barke ko golla e nder diine wonande mouvement Alfallah e mouvement ji goɗɗi l'islam cariɗe e nder windere nde foof ko ɓi mbasu lacciri e kosam nawno ɗum toon woto Allah yettin fandare mo ɗo noon eɗen mbaɗa oɗo version e pulaar tawde koko nanalla kalden e kureji men kono so yonti tigui rigui wonde ɗum laatima ma en kaal e ɗemɗe ɗe fotɓe wadde ɗum ɓe nanata e on ɗon saaha hankkadi woni hankkadi darde fuɗɗima hettiyankoɓe bowal gannirende pinal e neesu ko ɗo ɗen meftande e jertuno gurdam aduna min gaddanno on hande Allah jarama on jarama so ɓe ñuganna yeyiyaday gaandi so ɓe ñuganna tawi dewday gaandi so jofti ko joftiday gaandi ni